Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en gatti kadi e windana men hannde ko nde ɗo windande jangunɗon ga o kadi mbaɗen ni guitten ga o ha laaɓa, gaccen hen masɗe. En guitten kadi ga mo janguɗen o alkula kesal ara nani hande jangaten ko ha ay so waɗi ni ɗum ɗo ko ha mawɗo en yewdite tokoso ko ni wayata hande ko ɗum ɗo jangaten, ɗum ɗo ko masete hande. Joni sen mbaɗi ni ngari ɗo mbaɗen ni ay ha nani ay ɗo ko hi he ho ay hu ɗo fooɗani garen pooɗen no mbatten mbiyen ha ay en pooɗi ha hi he ho ay hu kasi. Joni noon ƴettaɗo aw ɗum ɗo henne abboni seeɗa ha fota e jangde nde famide ngara jippina kadi gadda ado a i e o u ɗo fooɗani ngara pooɗen mbiya a i mbiya e mbiya o mbiya u ɗo timmi ngara kadi lomba alkulal ha mbiya hi mbiya he mbiya ho mbiya hu ɗo gasi ngara pooɗamo mbiya ha mbiya hi mbiya he mbiya ho mbiya hu timmi. Alkulal haane ko jangete hen hewde ko ɗo haaɗi. So ɗiggi a serti e majjere muɗum, so ɗiggi a serti e majjere muɗum jangen. ay ɗo woni ha mawɗo o nani tokoso o nani ni foti toko mawɗo woodi e tokoso so wayini ko ha ni ko ha ɗo noon ko masirɗe ɗe masɗe ɗe ɗo joyi pooɗani ɗeɗo joyi pooɗirte gasi ngara noon jangen ɗo ko ha ɗo ko hi ɗo ko he ɗo ko ho ɗo ko hu ay ɗe pooɗani ngaraga pooɗa ha hi he ho hu ngara laaɓɗe ɗe ngado ha hi he ɗo a i e o u ay ɗo fooɗani ngara pooɗa a i e o u ngara lomba maskal ngal ha hi he ho hu ngara pooɗa ha hi he ho hu waɗo ko ha ɗo ko ha hi hi
he, he, ho, ho, hu, hu. Timmi. ƴettu kuɗol ma e carnet ma mbañitoɗa jangga e ɗigga. numéro o nan ɗon, sa jiiɗo nadde gadda temedde ma nayyi natirguel naata ka lewru maydu joɓa temedde ma nayyi. ni foti, wona politique ko jangde mbiɗa ka janggowo jaranma naata jangga. ala suka ala mawɗo ko giɗɗo wiya ara wiɗa acce deeƴa. yo Allah won ballo, yo Allah no yaren ko musidɗo mo waɗon guiɗo mon saabu Allah. yo Allah école Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama, salam.